julurde mawnde Ursalima laatake luumo hana suudu du'a'u. laso lasoji ɗiɗi lasoji tati lasoji nayi hemre herme e laso hemre e lasoji ɗiɗi hemre e lasoji tati hemre e lasoji nayi kemi ɗiɗi e laso kemi ɗiɗi e lasoji ɗiɗi kemi ɗiɗi e lasoji tati kemi ɗiɗi e lasoji nayi. Lamɗo wi'i suudu an laatoto suudu du'a'u, amma on gaɗindu suuɗorde wuyɓe. Hey, o fayi bisaji am, nangemo. Law, nodde sogeji. Ardiɓe diina e laamiɓe leydi no ɓeyda wañudemo ngam himɓe no ɓeyda anditidde ñande fuu ko Iisa no laamiɗo maɓɓe.